page 264 et 265 ka tafsir al-Qur'an de sura 15. Qala Allah dali o landi mon o wi ya iblis ko yo iblis malaka kun dum hebuma Allah takuna de alataki ma sajidina wondude sujjube ben ko fi hon dum hadi jaba sujjude. Qala wi lam akun mi wonali li asjudam do sujjana li basharin neddo parce que ko fi hon dum khalaqta wa tagimo min salsalin immorde senjayngal min hamayn immorde lopal masnunin mandinangal. Ala la dali fakhruja wa yaltuye min ha iwa kal janna do fa innaka rajimun ko arada do dintina yurmende ande wa inna alayka ikadi ino fayma Allah nata kuddindin ila yawmi din ha nyalande dargal. Qala rabbi awjami fanzirni mtorike manettina na ila yawmi yubathun ha nyalande ummital arami mayali. Qala la dali awanata ton dey fa innaka minal munzarin ko ajiya do nettina nabe kono non ila yawmil waqtil ma'lum ko ay nyalande waqintinande andande kafo mayata don ko ha don. Qala wi rabbi bima awaytani mi wondiri ko bewindami kon la uzayyinanna lahum mi cudanaybe fil ardi kalayti ko bondi kon yobe hu wala huyannahum mi bewinaybe ajma'ina be den dangal illa ibadaka sionaji yabe mada be minhum immorde mabbe al mukhlasina labu be. Ala la dali hada dun do siratun ko lawol alayya yang mustaqimun feewgol. Inna ibadi anduno jiyabe ambe laysa laka haray alanama alayhim ido mabbe sultanun dalil illa man ittaba'aka siona on jokkodo min al-ghawina immorde be. Wa inna jahannama andu yita jahannama la maw'iduhum ko ngewoni fodore mabbe on ajma'ina be den dangal. La ina wodani nge sabata abwabin dambude jeedidi yo Allah dandan natirgol gotal e de do min e wombe lanjentade e durriyaji amen ya rabbi. li kulli babin nodani kala dambugal minhum immorde e mabbe juz'un gebal maqsumun sendangal anda wonde kaari en ko do natirta ko dambugal mabbe ngal ni. Innal muttaqina andeno hulobe Allah ben fi jannatin be ona e der aljannaji wa uyunin e candi benane udkhuluha natide e majjibi salamin wondude e jam e kisiye aminina ko on holnibe. Wana za'ana men poda men itta ma fi sudurihim kala kon kander berde mabbe min ghillin immorde ngayngu hoye kon nangu hoyi ikhwanan be on tanene gotobe ala sururin haray be do dan e mabbe mutaqabilina be fewtondiri la yamassum me matabe go fi ander to nasabun tampere wa ma hum be onal min haka nder aljanna tombi mukhrajina ko be yaltintebe he nabbi ibadi hum putujiyabe ambe anni wonde min anal ghafur ko min yafoto do rahim yurmetedo humpitaɓe kadi wa anna adabi wonde lette anne huwal adabul alim ko de woni lette musude wa nabbihum humpitaɓe an dayfi ibrahima fi hoɓɓe annabi ibrahima ɓen wayliten iddakhalu tumande ɓe natuno alayhi ka makko fa qalu ɓe salaman qala o jaabiɓe kanko kadi salaman o wi inna menen min komin moɗon noon wajiluna komin faytuɓe on dey komin hulɓe on alɓe ila taw jalta hulu nani inna namenen nubashiruka min humpitima min weltinirima bi gulamin hebugol biddo alimin gando kala abashartumuni e on weltiniraylan biddo ala am massaniya e do ko memilan alkibar nguna yewu fabima tubashirun ko no wato lan weltinirde dum kala basharnaka min weltinirima bil haqqi sabu gonga ko alday sama kalawo fala takun wa ta'ala non go min alqanutina jiado e tajibe kala wibe mi tajaki wa man yagnatu kombon ko tajato min rahmati rabbi immorde yurmende jomi makko ne illa dalluna si ona majjube qala be hi fama khatabakum kunun alhali mon ayyuhal mursalun kono en labe qala be inna min ursilna min lama ila qawmin fadem be mujrimina bombe illa ala lutin sona be ngode lutinden inna min la munajjuhum min danda e ben najmaina be dendangal illa mrata sona be ngo makko qaddarna men hoddiri innaha wonde no on don laminal ghabirina ko jiado e halketebe yoletebe. Falamma ja'atum ande arno alu lutin be ngure lutinden al mursaluna nelaben qala wi innakum onon de qawmun ko imbe munkaruna faytinibe qalu be bazko ni jinaka men addanima be makanu sabu ko be lati fi emudu yamtaruna hibe sikkito wa atainaka men addanima bil haqqi gonga wa inna min la sadiquna wallahi meden mari gonga addugol lette den joni non fasir yaado bi ahlika be ngure mande be gitin katumbere min allah il immorde jemma do wattabi jokka iwtira adbaram baaw mabbe ardinabe so iwtira baaw wala yaltafiti wata yito de min ko me modon ahadun ha e goto wamdu yaron hayto to maruna no yamiri dan non yon yo wa gadayna men nyaawi ilahi faade makko
dhalikal amra de fiyake wonde honɗum anna dabira haula ino duburuji ɓeɗo ɗin maɓutu on ko ɗi taƴeteɗi musbihina ka subaka. wa jaari ahlul madinati yimɓe saare nden yastabshiruna ɓe weltike ɓe heɓi hoɓɓe ko ɓe yana mum hande kadi kala wiɓe inna haula dayfi ande ɓe ko hoɓɓe anni mi torki on fala tafdahuni wata on wirtan e hoɓɓe am ɓen wattaqullah hule Allah wala tuhzuni wata on hoynan wata on hersinan kalɓe wi hey awalam nan haka emen haɗa